Men kan hannde hika laama, si en fof en wi'i en laamoto diina kan ka leydi meɗen ɗo, magara waɗay, pagay waɗay. So yi Allah tabaraka wa taala, o wonaari ɗiɗo, o wonaari tato. Sabu honɗum? "Law kana fihima alihatun min dunillah la fasadata." Si tawi no rewete ɓen ɗuɗuno, jeyɓe kammu e leydi ɓen ɗuɗuno, kammu e leydi bonayno. Oɗa wiyayno yo weeto, oya wiya yo hiiru. Oya wiya yo ñallo, oya wiya yo niɓɓitu. Oya wiya ɗan saaƴo, oya wiya yo nge yaltu. Oya wiya hannde yo ɓuuɓo, oya wiya yo wulu. Allaaɓe ɓen pooɗondira, bone waɗay. Ko ɗum waɗi tawɗen, waɗi ngurdam men ɗan no deeƴi hiɗan moƴƴi, tawde taguɗo en on ko gooto, jeyɗo en on ko gooto, reweteeɗo men on ko gooto. Ko ɗum waɗi alaa ko labaa, alaa ko foti, alaa ko moƴƴani ngurdam haa hewti ko ko wiyetee diinul Islam, diinu tawhid. Ɓay en fof en waawataa wonde yeesooɓe, en fof en waawataa wonde fewjooɓe ka diina. Ko ɗum waɗi haray gouvernement on no mari salndu halfinaandu diina, ɗum woni autorité religieuse on, Ligue islamique nationale on, maa ɗum secrétariat d'affaires religieuses on. No woodi wiyooɓe kañum naa ligue on hooranta, wonaa ligue on juulanta. Ceerno, ɗum ko sattere feere tun e bone nin. Wonaa kamɓe juulanta, wonaa kamɓe hooranta. Innama na'budu ilahan wahidan, reweteeɗo men ko gooto, wa huwa Allahu azza wa jalla. Ɗum sikke walaa e mum ko Allah wonde rewde, kono ko kamɓe woni autorité. Jooni e misal, almaamiijo wi'uɗo, "Mi juulataa ñande ligue on wi'i juuletee nde." Si ligue on ittii mo, no waawi juulitude? Mo darnii juulirde ligue on udditaali nde, nde udditetee? Si ligue on follii almaamiijo, o wontay almaami? Si ligue on follii almaami, wattii almaamiijo, o folloto? Miɗen anndi nokkeeli heewɗi ka tawata ko laamu ngun addi almaamiiɓe. Laamu ngun waɗay ɓe imaamu, hara yimɓe ɓen welaaka. Walla wonnooɓe ɗon ɓen welaaka, wi'ude oo ɗoo ko ganndo. Si o arii ɗoo, o ɓuray men jalbude. Maa oo ko marɗo feere, si o arii ɗoo, o nafay yimɓe ɓen ɓura min. Maa wurin men jannga, si men heɓii almaamiijo jannguɗo, haray menen men muti, awa o wonataa ɗoo. Laamu ngun ƴetta décision, ara nooma mo, yalta Mamadi ka. Fii hen ɗum ko kamɓe laami. Si ɓe fermii juulirde, nde fermaama. Si juulirde darnaama, en tant que ɓe newnaali yo nde uddite, nde juulirtaake juma. Ka. Si en arii e didugol juulirde, laamu ngun wi'i nde didetaake, pellet, Allah ko seede nde didetaake. Si ɓe follii almaamiijo, o follike. Si ɓe wattii almaamiijo, o woni. Jooni non, ko honno wi'irten wonde en ɗoftotaako ɓe? Wi'ugol en ɗoftotaako ɓe, ko ɗaɓɓitugol fitna, ɗaɓɓita koyeeran, ɗaɓɓita jaasere, ɗaɓɓita añeede kadi. Sabu so a wonii neɗɗo sattuɗo feere, a wonay neɗɗo añaaɗo. Fulɓe Fuuta wattanen haqqil, ɓiɓɓe Lagine wattanen haqqil. Leydi ndin fof wi'a janngo hoorete, an wi'a min mi hoorataa. Leydi ndin fof wi'a janngo menen men juulay, an wi'a mi juulataa. Tawa a tippaa kadi hay nokku. Hay nokku a tippaa. Si defte ɗen ɓannaama, a daroray hoore nden. Almaamiijo juuloya iidi, julna iidi no hoori. Majjere ko ɗo haaɗi. Si almaamiijo julnii iidi, himo hoori, o wonii naafiqiijo, o woni kadi mushrik, o shirkanii Allah kadi. Mi jonna en misal, si tawii naa non woniri, haray miɗo tuɗi noppi faljiteede. Ko honno woniri naafiqiijo? O weltinay Allah, o weltinay laamu ngun. O yi'i laamu ngun ko faljuɓe, o ɗoftike ɓe. O yi'i Allah ko goonguɗo, o jokki Allah. Ɗum woni yuzabzab baynahuma. Himo yaara to, yaara to, sago makko Allah weltoto, sago makko laamu ngun seytinta. Ko naafiqaaku nun. Jooni ko honɗum yaltini mo iidi himo hoori? Kanko almaami on. Est-ce que no selli juulugol iidi no hoori? No harmi. No harmi juulugol iidi no hoori. Ko yaltini mo himo hoori, ko wi'ugol mi ñaamirtaa sabu haala goɗɗo. Mi ñaamirtaa sabu yewtere goɗɗo, min ko Allah mi rewata. Ɗon o hoori. Tayyib, en jaɓi o ɗoftike Allah. Ko honɗum yaltini mo iidi on kadi? Ko wi'ugol awa laamu ngun, si mi yaltaali mi julni, ɓe ittay lan ka. Donc o heɓi ɗiɗo huleteeɓe. Ɗum no wi'ee shirkun fil, ko wi'etee shirkul khawfi, shirku kulol. O hulii Allah, ko ɗum si o hoori. O hulii laamu ngun, ko ɗum si o yalti o ruƴƴi. Donc oɗo almaamiijo, o heɓi tanaa moolanaaɗo. Ko honɗum o duwanoo waɗde? Ko yo o wi'u laamu ngun, awa hino on ɗo. Min mi sali. Mi juulataa hannde, mi juulataa janngo few. Mi sali non, mi hooray. Ɓe wi'a, "Awa min ittiima." O wi'a, "Mi suɓi, mi ƴettii Allah, mi accii on." Ɗon haray holli ko o mu'min, ko gomɗinɗo ka. Kono mo faalaa ganngu nanngal, mo faalaa Allah. Imo reeni e Allah, imo reeni e liigon. Anndi oo ɗoo o heɓi ɗiɗo reeneteeɓe e muuɗum. O yani e shirku, o anndaa, maa himo anndi o tewi. Si tawii laamu ngu wi'i en hooru, lewru ndun yi'aama, e hino ñaawoore nden. Karamokooɓe ɓen no yewtude en ɗum, no ɓanginde ɗum. Goɗɗo alaa waawɗo ɓorde ɗum. Ɓay naa haala am min. Naa haala am min, ko yewtere sharia on non. Si tawii ɓe wi'i janngo hooren, en hoori. Tawoyii non ɓaawo nde suumayee maayi e nder suumayee on, nden ñalaande nde hooruɗen ɗon wonaa nde suumayee. Haray ko honɗum waɗɗii en? Hay fuy, hay salligi waɗɗaaki en. En alaa kaffaara, en alaa ko waɗen ɗon. Bal hiɗen mari baraaji nden ñalaande nde hooruɗen ɗon, sumna lillahi azza wa jalla, wa aftarna bi arzaqihi falana al jaza. En hooranii Allah, en huntorii arsike makko no woodani en baraaji. Inna Allaha la yudi'u imanakum. Ko hooliɗon haa waɗɗon kon, Allah yeebataa ɗum. Inna Allaha la yudi'u amalal amilin. Mo golli, Allah yeebataa golle makko ɗen. Ñallal ngal hiɗen mari baraaji maggal wa hooruɗo suumayeere. On tuman non bugitoroɗen ngal yeeso, timminiren korka kan 29 maa 30 yeeso. Honto problème won ɗon? Awa. Jooni non wi'ee janngo yen hooru. Min mi wi'a min ko mi koohoojo, ko mi lasliijo, a innay min e Allah ko men siɓɓe. Min on ɗoo, mi hoorataa few, min goɗɗo hoorintaa lan. Ko Allah mi hooranta. Mi ñaama ñallal ngal. Laaɓoya non yeeso ɗoo, maa laaɓoya ka Allah yawmal qiyaama, ngal ñallal ɗon ko suumayee. Ko problème hombo mi mari? Nambara moolanaaɗo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man aftara yawman min Ramadana, fala yakfihi siyamu dahar." Wallahi, Nelaaɗo maaki, si neɗɗo taƴi ñallal gootal e suumayee e hoore tewaare, mo ñaamiri ñallal gootal e suumayee sabu yoorere noppi, e mawnintinaare e hoolagol hoore mum, hoolo jaasina yimɓe fof, teddina hoore mum kañum tun, hay o hoori ngurndan makko ɗan fof, korka makko yonataa ko yoɓitiri ngal ñallal. En faamondiri? La yakfihi siyamu dahar, hay o hoori ngurndan makko ɗan fof, maa o hoori hitaande nden fof, ñallal ngal o tewi, o ñaami ngal, o waawataa ngal yoɓitude. Idan ɗon on anndi, sitta hoorugol ngol tawoyee naa suumayee, diini ñaamugol non tawoyee ko suumayee. Ka juulugol kadi. Ka juulugol, si tawii lewru ndun wi'aama, ndu yi'aama, woni laamu ngun wi'ii ɗum, laamu waawngu fermude juulirde maa nden, ligue waawuɗo fermude ma juulirde nden, waawuɗo ma ittude ka ganngunal on iwaa, waawuɗo ɓeydude goɗɗo ka ganngunal hara alaa feere. Ɓay en yii ka laamu ngun ari déguerpisi, liɓi hay juulirdaaji ka. En yii ɗum, ko golle bonɗe non, golle kaanuɗe non wonande leydi julɓe. Kono fof e muɗum ko ɓay ko laamu ka, hingu waawi. Jooni non, on tigi wi'ee janngo ko yen juulu. O wi'a, "Min mi juulataa, min naa Allah mi juulanta. Naa laamu ngun mi juulanta, min ko Allah mi juulanta." O tewo pas, o hoora. Tawoyee non jooni jaka nden ñalaande ɗon hari lewru arii ko juldeere. Himo mari bone. Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man saama yawmal iidi faqad asa Abal Qasimi." Kala tewiiɗo, o hoori ñande iidi, oo ɗoo o yeddi Abul Qasim, o yeddi Annabi sallallahu alaihi wasallam. On tigi ñaamoya. Wi'ee janngo ko julde, on tigi ñaama. Laaɓoya non yeeso wonde jaka hari lewru ndun araari, en ñaami suumayee. Ko honɗum waɗɗii en? Wonaa piggal, wonaa lonngal, wonaa salligi, wonaa kaffaara, ko hoorugol ñallal gootal pet. Wonaa ɗon ɓuri foygitorde? He, kono min no mi yiiri en non, enen ɓee ɓe mi woni wolde haala muɗum ɗoo, enen hiɗen sikka eɗen ɓuri fow. Ko ɗum waɗi fow no accide en e hoore men. Hownitaare nden ɗuuɗu. Hownitaare nden ɗuuɗu. Hoolagol hoore mum jaasina fow on no ɗuuɗiri en. Wowlangol yimɓe haala bonka, itta bote yimɓe, ɗum no jeyaa e ko waɗi sabu ka leydi meɗen ɗoo muyban ɗan no barkini. Jooni ɗe wiide jamaa on fow ɓaleeɓe, enen koye ŋaarabuuɓe, hiɗen wi'i woɓɓe ƴakkooji, ɓen teddinay en, ɓe yiɗay en. Allah tabaaraka wa taala wi'ino en, "Wa qulu linnaasi husnan", wowlanee yimɓe ɓen ko moƴƴi, teddinee yimɓe ɓen. "Man tawaada'a linnaas rafa'ahu Allahu, kala cippitaniiɗo yimɓe ɓen, Allah townay mo. Kala townitiiɗo, Allah pattay mo. Idan accen yaaden e système on. Système on ko honɗum? Yaasi fewndiiɗo on, e no piiji ɗin woni yaarde non, tawata bonnanta en diina men kan, si en jaɓaali ɗum, en wonay baaba Adama feereeɓe. En wonay baaba Adama feereeɓe. Haray hutuba mo ɓe neldi en on, ko fii darorɗe lewru ndun. Alat, dimanche aroowo ɗoo, dimanche le 11 mars, ko ñalaande sikke 29. Hadis mo Imam al-Bukhari filli. Sahabiyu a sanad on, sahabaajo tuugoraaɗo on e hadis on, bi maana yottinɗo maaku Nelaaɗo on, ko Anas bun Malikin, radiyallahu anhu. Ko hombo woni Anas bun Malikin? Khadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, ko boydiijo Nelaaɗo on, bi maana no wi'irte ni ka Pular, jogitinooɗo satalde Nelaaɗo on. O no anndi o Nelaaɗo ka. An e min en wuuridaali e Nelaaɗo. Nahnu fi ummatil ijaba. Enen ka mofte nootiiɗe jeyaɗen, naa ka mofte noddanooɗe. En tawaaka fewndo nodda. Enen ko Allah moƴƴori e meɗen mawɓe moƴƴuɓe, mawɓe barkinaaɓe, Allah hawrindini ɓe wonɗen julɓe. Si naa ɗum, en wonayno carmalle yiite. Lawlal Islam la kunna ahtaba jahannam. Si naa no mawɓe ɓen jaɓuno Islam, harayno hannde ko en carmalle yiite. Jooni non, Allah moƴƴori e meɗen oo ɗoo Islam, wuuriduɓe e Nelaaɗo ɓen ko ɓen ɓuri anndude Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wano oo sahaabaajo ɗoo Anas bun Malik, ɓe wi'i hay ka yaadu, hakkee ko taakondiri e Nelaaɗo kon no yaarata non, kono Nelaaɗo yaaraynoo non. Si mo immaade e jonnde, kono Nelaaɗo immoraynoo non, o immoraynoo. Si mo jooɗaade, kono ɓe jooɗoraynoo non tigi, o warraynoo. Anas bun Malik, radiyallahu anhu, khadimu Rasulillah, ko honɗum o maaki? O wi'i, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, o wi'i, Nelaaɗo ɓe jam e kisiyee woni e mun no maaki, "Ash-shahru 29 yawman, fa in ghumma alaykum fa akmilu 30." Anas bun Malikin maaki, o wi'i, Nelaaɗo maaki wonde lewru ka Islaamu ko balɗe 29. Lewru ka Islaam ko balɗe 29. Si tawii duule waɗii, yaasi on niɓɓitii, tawi on waawataa yi'ude lewru ndun, Nelaaɗo maaki timminee 30. Idan, lewru 30 ka Islaam ko conditionnel. Condition on ko honɗum? Ko in ghumma alaykum. Ko si duule waɗii, ndiyan waɗii, tawa on yi'ataa lewru ndun, on tuman timminon limoore nden 30, si naa ɗum lewru ka Islaam ko 29. Mo yeddii ɗum, ko honno jaɓirɗen février no wona 28 jours ka calendrier Porto? Ɓay février ko 29 e 28 jours ka. Donc hiɗen jaɓi ɗum. Hiɗen waawi jaɓude ɗum. En jaɓii ɗum ɗon. Ɓurin en hayki ko men kon. Si en fermi dambuɗe juulirde ɗen ɗo fow, jooni en wi'i mo lintanaari en lebbi ɗin wo, no ɗi wi'irtee non ka Aarabu maa ka Pular, o yaltataa ɗo. Ko mawɓe ɓen tun yaltoyta ɗo. Fulɓe hannde ɓen ko anndi e lebbi ɗin ko sabbordu suumayee e suumayee. Ŋermirdu Alla ndun e kambanteendu ndun. E payngal ɗo kadi, e payngal ɗo kadi, e payngal ɗo kadi, e payngal ɗo kadi honɗum? Suumayee darii a daraaki an Gine en joka tampuɗo ceerno. Suumayee tawde e tampere ma. Ko torotoɗen Alla yo Alla waɗu sabu ndu naɓora tampere nde, nde ndu yahara en sansike. Enen e tampere ko en siwtaaɓe. Ko e ciwto tampere. Idan, tefte ŋermugol ndu few, ko bee ndu ara, ko wakkiliɗen wo ko wakkiliɗen, si wonaari tenen, ndu wonay talaata de, teddungal jaakankeeɓe ɓen e yette jallooɓe ɓen. Si wonaari tenen, wonay talaata, ndu ari. Allah tabaraka wa taala wi, "Shahru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu." Kala tawaaɗo e mooɗon lewru ndu yi'a yo hooru ndu. Jooni non Nelaaɗo maaka ni en, lewru ka Islaam ko balɗe 29. Ñande 29 ɗaɓɓiteendu. Hankin ko ɗum wonnoo yewtere nden ka émission Allahu Akbar ka télévision nationale, a Cheikh Ousmane Bari e Oustaz Alhaji Mouhammad Ba, hafizahum Allahu taala. Hankin ɓe yewti yewtere labaande ka télévision. Ko enen julɓe Lagine en ɗuuɗataa wattande haqqille mum ɗaɓɓito lewru. Ɗaɓɓito lewru ko sunna. En accino on sunna ka fulawaaji men. Si woniino 29 lewru, mawɓe men ɓen gila ka alansara juuli, juula netti seeɗa, ɓe yaltay ɓe fof ɓe fewta ka fuɗirde lewru. Ɓe punno ɗon fayda haa duule ɗen muta, koode ɗen yalta. Si ɓe yi'ii ndu, ɓe hoora janngo, si ɓe yi'aari ndu, ɓe lanndondira e koɗooli kawtal. Na non ɓe warrayno ɗaɓɓitugol lewru ndun ko sunna. Si woni e dimanche, alat aroowo ɗo ñande 29, takko futuro, fil ghurub, waqtul ghurub. Ka naange mutaɗa ɗon, ko en yaltu ɗaɓɓite lewru ndun. Yi'ugol ndu ko moƴƴere moolanaande. Yi'ugol lewru ndun ko moƴƴere moolanaande. Du'oɗaa du'a on, "Allahumma ahillahu alayna bil amni was salami wal baraka." Allah dattindu, darnudu e hoore amen, darnira kisal, darnira ɓuttu, darnira moƴƴereeji. Kala du'a mo du'iɗaa ɓaawo ɗon, Allah jaabinay mo saanga yi'uɗaa lewru. Ɗum ko sunna, ɗaɓɓitugol lewru ndun. Yimɓe saare nde non haajaaka e ɗum, haray mo bee no tuɗɗi radio on kun ɗo no heɗi. No punni télé on no heɗi. Ko yaa ɗaɓɓitir gite ɗen. Si a yi'aari a humpitike yi'aama lanni. Allah tagi en, Allah moƴƴini ƴoyre. O acci daari en e ka foolire mo ƴoyre men. Allah wi'aari mo yiiri ndu gite ɗen nde yo hooru. Ko Allah wi'i ko tawaaɗo ndu yi'a. Si Allah wi'uno, "Faman ra'a minkumu shahra falyasumhu," kala yiirɗo gite ɗen yo hooru, bumɓe ɓen hoorataano ka. Ɓe faalanoo ka yiide ɓen kadi hoorataano. Sabu hay a holli ɓe, ɓe wi'ay ɗo, a ɗo min de mi anndaa si ko honɗum, cuddi e si ko honɗum. O yi'ataano. Ko ɗum waɗi Allah wi'i ko yaa tawe ndu yi'e teddungal men. Ɓe wi'i oya arnooɗo wi'i ɓeyngu makko wi'i awa ɓe holli de ka juulirde ko e yaw naafen, lewru ndu yi'aama. O wi'i gila weeti miɗo jooɗii ka tande ɗo, min mi yaari ndu taw. Ɓeyngu makko inni awa teddungal mon ndu yi'aama. On lanndaaka yi'ugol, ko wi'aa ko yo ndu yi'e. Ko ɗum woni shari'a on. Ko yo lewru ndun yi'e hooren. Si laamu men ngun waawi en adoptande système yen hooridu wano Arabie Saoudite, mi yeeto ton ko fii hen ɗum en heɓata ella e hooridugol e Saudi. Arabie Saoudite no wa'i woo no wa'i fewndo ɗo on ka baŋŋe Islam, ko kamɓe woni leydi ɓurndi yeɗɗude ni. No wa'i woo no wa'i. Wondude e jarrabuyeeji ɗin cenɗe ɗen fow, ko kayri heddi hannde leydi ñaawirayndi Alqur'aana e Sunna. Goɗɗo wujja, o adde ka tribunal, Qur'aana fonte o ñaawe. O waɗa zina, Qur'aana fonte o ñaawe. Ko kamɓe heddori ɗum. Awa kadi, ɓe heɓi ɓural. Qibla men on ka maɓɓe woni, Makkatal Mukarrama alaa hay nokku sina Arabie Saoudite. Ko ɗon Qur'aana fow jippi. Simooje 114, hisbaaji ɗin ɗi 60 Alqur'aana ɗin, e mase mum, e aayeeje mum, 6666 aayewal, kulluha nazalat bi Makka wal Madina. Aayewal hay gootal ardaali Lagine. Qur'aana fow ko Makka jibina. Jiyaɗi ani ceppi. Nelaaɗo ko ɗon jibina, ko ɗon ɓe mawni, ko ɗon ɓe beli. Sahaaba wuluure e goɗɗum no wattina Madina Baqi. Ɗum ko Arabie Saoudite. Ndin leydi no mari ngal teddungal ɗon. Yiɗuɗaa, yiɗanɗaa ɓe teddungal, a yiɗa Allah teddinii ndi. No woodi fiifotooɓe pette fii o hajju ɗo, ɓe naaduna on fow no yanganaade Saudi naɓana ɓe jawle. Ɗo mo, ene, o yimɓe alaa yanganaade France. Kaŋŋe men e jaaman men ko marɗen ko fow enen Afrique francophone, ko hombo jogii? Wonaa France. Joddi ɗi ko honɗum? Ko argol kadi régila en kadi, lammina bandi e hoore meɗen, piya en wara en ka. Tawa alaa ko waawɗen. Donc, ɓurɗo ma on kan, si o ɓurii ma ko bee yanganoɗaa mo, mo wi'i goɗɗo yangataa lan, haray yo udditu qabru makko on, o waalo o omba. O wona ton. Ɓurɗo ma on yangete. Ɓe wi'i ɓurɗo ma yangete, debbo yangete, ɓeynguure yangete. Ɗum feere o alaa. Mo wi'i ɗi yangataa mo, haray yo waalo o maaya. Si Allah waɗanii yimɓe moƴƴere, yiɗuɗaa nde, añuɗaa nde, hinde ɗon. Nde Porto ɓe wi'no ɓe liɓay carburant on Arabie Saoudite, ɓe moƴƴinay biocarburant fii essence waalo. Arabie Saoudite si yani, Arabu fow foofay. Arabu wonta wa Africain torotooɓe ko ñaama. Ɓe wi'i yo ɓe moƴƴin biocarburant, wo ko kiidi on aawetee. Si kiidi aawaama, ka litre 30 essence doginayno otowal, litre 1 kiidi dogay ɗon. Kono kiidi ko bee aawee. Ɓe fuɗɗi Europe. Ɓe ndaari Europe fof tawi leydi hay wootiri alaa ka kiidi moƴƴata, sinaa Italie seeɗa ni. Ɓe iwi ɗon ɓe yehi Amérique. Amérique fof kiidi ko moƴƴata ɗum kadi ko seeɗa ni ko Brésil. Ɓe wi'i ndaaroyen Afrique. Ɓe ari Afrique ɗo tawi leyɗe ka kiidi ɓurata moƴƴude ɗon ko Tchad. Heɗe moƴƴa de. Ko Tchad, Mauritanie, e Tchad, Mauritanie, Burkina Faso, walla Côte d'Ivoire e la Guinée. Sengo ka julɓe ɓe woniri ɗon. Ɓe wi'i ndaaroyen ka Golfe. Ka meɗen la Guinée ɗo tawi ko Buruwal Tappe. Sous-préfecture Buruwal Tappe on fof tawi kiidi moƴƴa e makko. On tuma ɓe wi'i ndaaroyen ka Golfe. Ɓe yehi ɓe ndaari ka Golfe ka leyɗe Arabu, ɓe tawi leydi ɓurayndi moƴƴinde kiidi ndin ko Arabie Saoudite kadi. Si aduna on fof aawi kiidi, Saudi acci haa fof soññiti aawi, ko Saudi aawi ko moƴƴa e ɓuri ko aduna on kon fof aawi kon. Ɓe wi'i awa tertoɗen. Ko faalanoɗen ko warugol carburant. Ɗum ɗo kadi tawi ka maɓɓe moƴƴata. Isan tertoɗen essence on. Hiɗon nande fii biocarburant no wowle fewndo o. Jatropha. Waalinoke. He si mo Allah tami wo sayre nden tekkay. Si a woni mone nden, a maayay heege, ma ñaama tuundi. Allah ɓurnii ɓe ka baŋŋe diina. Wallahi, kamɓe woni imamul Islam. A'immatul Islam on, kamɓe annabaajo on ko neene gooto, baaba gooto maɓɓe. Qibla on ka ka maɓɓe woni. Suudu Kaaba ndun ka ka maɓɓe woni. Hajjirde nden ka ka maɓɓe woni. Alqur'aana on ko ɗon jippi. An wi'a a wonay mone ɓen. Hubbu Saudiya min al iman wa bughduha nifaqun wa kufrun wa dalal. Yiɗugol Saudi ko e gomɗinal jeyaa. Sabu Allah no waɗi ɗon ko duwa yiɗeede. Bee yiɗa Makka, bee yiɗa Madina, bee yiɗa Nelaaɗo, bee yiɗa Alqur'aana, bee yiɗa sahaabaaɓe ɓen. Ceernoojo, ɗum fof ko ɗon jeyaa. Ɗiɗo fof si a añii ɗi a woni keefeero. Ko ɗum waɗi karamokooɓe.